Yamde sappo e jiriɗi silmaji capantati woni Dakar lamorgo leydi Sénégal ko on waktu yoni to Nouakchott e to Nouadhibou leydi Mauritanie yonti nantindon kabruji ɗi. Amadou Barouba e gardidi kabruji ɗi e oɗo kikiɗe to Éthiopie talata jawtuɗo o laaɗe diwoje mbaɗi fiyande fewde e wuuro Togoga e nder laamu Tigré fodde yimɓe 64 woni ko maayi barmuɓe ɓe no tolno e 1jeetato CDN na mbiyen tawaɓe ko li o alarba bomboje ɗe caami koye dow luumo togolo mayɓe ɓe e barmuɓe ɓe foof ko siwilaɓe to Mauritanie laamu ngu heɓɓi eɓɓore sariya ko fati e webnande ɓiɗɗe leydi ndi faggade nationalité ji walla mbiyen nationalité goɗɗo tawtamo Mauritanie o nde eɓɓore ko goƴa 600 ujunere Mauritanie najo wurɓe caggal leydi ko woni yende mabɓe e nde eɓɓore jaboji ɗi ko e nder kabaruji ɗi wonata horejo fedde adunaru halfinade cellal banggue Afrique OMS Afrique docteur Maciɗo moyeti arti e haala keɓal marque dongre Afrique o waɗi erango fewde e leyɗele Europe tedduɓe koni woni toɓɓe mawɗe ɗi. Bisimilla mon e kabaruji kikiɗe ɗi puɗoroɗen to leydi Éthiopie talata jawtuɗo o laaɗe diwoje mbaɗi fiyande fewde e wuuro Togoga laamu Tigré fodde yimɓe 64 woni ko maayi barmuɓe ɓe no tolno e 1jeetato e o alarba daɗuɓe e o jaya na mbiyen CDN ko li bomboje ɗe caami koye dow lumo mayɓe ɓe e barmuɓe ɓe foof ko siwilaɓe kettoɗen jantore Ummuba ittiri mayuɓe ɓen andaka e nder nden fiyande konunkoɓe ɓen taƴunogol laawo yahugol Togoga kanano furnange laamorgo leydi ndi diwal mekele hewtama moƴƴa ko ɗum holli seedeɓe ɓen konunkoɓe Éthiopie no immani wonunoɓe yeesoɓe gila lewru 11 ɓuru hitande 2020 e wiya seedeɓe ɓen gila mekele fiyande laana weeyo waɗi ka luumo heewaygo Togoga e talata ñalorma Birhan Zebrehiweta marɗo duuɓi 20 hari no yeeya ko yarete ka suudu makko ɗum ko takko on nokku e bi'ol ngol o waɗi o ɓangini suudu makko ndum bonu no few jimbangal e warñakere nden taƴu no yanti e hoore maɓɓe barminimo ka jungo ñaamu doftorujo gooto seeditike addede barmuɓe goo kala butani mekele ko yoni ɓe 6 e nder ɓen addaɓe fayɓe 3 marɓe gila duuɓi 2 3 e 6 o ɓeydi no woodi ɓe 49 barmuɓe sagguɓe ka laawol hiɓe woni hakkunde gurdam e mayde Ummuba a jarama ha joni e leydi Éthiopie horeɓe konunkoɓe leydi ndi kolli ɗum wona gonga bomboje ɗe piya ko fewde murtuɓe wonɓe e fedde no wiyete PLF payen to leydi Nigeria hare hakkunde konunkoɓe e pelle jihadiste en rewo funnangue leydi ndi gila duuɓi 12 waɗi fodde 350 ujunere mayuɓe e ɓe mayuɓe fodde 314 ujunere ko sukaɓe o kabaru andini ko e wetto walla men andina ko e witto waɗango ko fati e battane kareli e fannu ɓamtare rewo funnangue Nigeria ma en gartu hen e kabaruji men paaɗi paɗen ko to walla mbiyen kalen e haala alarba hanki leyɗe Afrique gonɗe e fedde no wiye SADC ɗum woni leyɗele banggue worgo dongre nde kawri e neldude leydi Mozambique konunkoɓe ko jogorɓe wallude leydi ndi haɓade jihadiyankoɓe nde wonno ana tolno e duuɓi 4 ko piyanɗe goni hakkude jihadiyankoɓe e konunkoɓe Mozambique e nder laamu Cabo Delgado nde yamirore ƴettete walla mbiyen ƴetta tawi piyanɗe ɗe ana hakkude konunkoɓe Mozambique e jihadiyankoɓe ɓe e nder ngallure Palma banggue worgo leydi ndi payen to leydi Mauritanie laamu Mauritanie eɓɓi eɓɓore sariya ko fati e heptinande ɓiɗɗo leydi faggade nationalité goɗɗo tawtamo Mauritanie o alhaali ko goƴa 600 ujunere Mauritanie naaɓe wurɓe caggal leydi holi yande Mauritanie naaɓe e o waylo kettoɗen jantore Hamad Diallo laamu Mauritanie hebli heɓɓande sariya ko fate rokkude Mauritanie naaɓe hakke heɓde kayitaji leyɗele goɗɗe e wondude e jogade kayitaji leydi ndi yoga e pelle hakke aade jaɓɓima ngal ɗo gollal
docteur Alassane Dia ko jangguinowo dudal jaabe ha tirde gardiɗo fedde ne touche pas nationalité. Mauritanie heɓtinde ɗum double nationalité ko hunde moƴƴere. Fawi ɓiɗɗo Mauritanianajo yaha caggal leydi wuura toon waɗa toon galle daña toon ɓesgu faggo toon gandal faggo toon ngalu. Ko ina tolno e 600 ujunere Mauritanianajo nguuri ko caggal leydi. Kewinde mabɓe goni koye leyɗele Europe. Ina jogui kayitaji ɗeɗon leyɗele ko ina haɗaɓe jogade kayitaji ɗe leydi Mauritanie. Holko oɗo sariya waylata e gurdam mabɓe. Professeur Boubacar Ali ko Mauritanianajo gorɗo to leydi France. Ina moƴƴi ɗum kam tawi ɓe jaaɓi double nationalité o a perdata nationalité maɗa kadi hankkadi a wonta taaroyo so jiirima nationalité goɗɗo e tampintama. Kono oɗo sariya kesso ina haɗa joguiɗo kayitaji leydi janani ko hebde wone postoji ɗo e leydi Mauritanie ko wayno ardade leydi e wonde sarɗi yanke. Docteur Alassane Dia tawi wonko tonguita to banggue nationalité to wonko tonga ga e joƴƴande aade so tawi wiyama wonde kala joguiɗo double nationalité wawa ɗaɓɓude wone postoji ko nande mawɗo leydi walla kala ko fate postoji ɗo neɗɗo wotante ɗum kam firti ko haqqeji Mauritanianaɓe kadi jaɓɓama ɗon ɗum firti ko laamu ngu yiɗi ko wadde Mauritanianaɓe ɗiɗo Mauritanianajo joguiɗo haqqeji ɗi foof on woni joguiɗo nationalité mo Mauritanie o tan e Mauritanianajo jigguiɗo nationalité goɗɗo yante nationalité muɗum on ko tongaɗo haqqeji muɗum timmani kala joguiɗo double nationalité ko citoyen de seconde zone. Hamad Diallo Nouakchott RFI. Hamad Diallo a jarama paɗen koto Niger jamma hecci hanki siwil en ɗiɗo mbarama e nder commune Fanko e nder laamu Tilaberi banggue hirnangue leydi ndi ɗiɗo waraɓe ɓe goto e goto ko horejo suudu jangguinirdu l'école goɗɗo o ko police kiɗɗo gonɗo e foftere mum e wi seedeɓe ɓe yimɓe joguiɓe kaɓorɗe tawiɓe ko ha e nder galleji mabɓe e saaha moɓe ɗaani ɓe mbari ɓe caggal fiyande nde won dabaji ɗiɓe nangi. Kalen e ndeɗo windande nde nulaɓe fedde mawde adunaru ndu yaltini e jayndeji ɗi hanki walla mbiyen yaltude e jayndeji ɗi hanki ana holla horeɓe leyɗele ɗe no foti heƴade law e wadde waylitere so wona ɗum gurdam tiɗat ha ɓurta ɗo e duuɓi 30 e wi Fatoumata Kanté dillowo e nden katari ndi to Guinée Conakry toraji ɗi kam puɗɗima ɓeyde noon heƴe duuɓi 30 yimɓe foof kani dentude mbaɗa waylitere e alhaali gurdam mumen kettoɗen Fatoumata Kanté e fandu hala Ibrahima Timbiba. Wano mimi somi ƴetti continent africain ko gonga mais sa ƴetti wano lagine konko ɓe holli ɗon fof fuɗɗike rowanin ɗo sa ƴetti yimɓe ko golli ɗo lagine wona fof ko golli ko moƴƴi par ce que ndiyan nokkeli goo ko lebbi ɗiɗi ari ka duwa argol lebbi tati ari lebbi ɗiɗi ko awa kon fof fayda moƴƴali ɗum ɗon si awa kon si moƴƴali ko on no watta nayɓe ɓen heɓata heege fuɗɗoto natugol ko ɓe holle nde duuɓi 30 kono fuɗɗike kisan se wattani yiili fuɗɗike kisan par ce que fen ɗo sa yehi canɗi buyi mananoɗi aranum innaɗi ɗeɓata hande ɗi fuɗɗike ɓe yeɓugol leɗɗe buruji buyi mananoɗe aranum ko ɗen ɗo woni buruji hooliraɗ ɗin ɗum fof lanni soppede enen ko ɓe holli kon ɗo e nder duuɓi 30 mimmi mi sikki ɗum ɗon no juuti fen ɗo ni konko ɓe woni hollude ɗon fuɗɗike si pehe ƴettaka fen ɗo sino ɗuytira ɗum ɗon haray e duuɓi 30 ɗin no hoɗɗi. Kalen e haala keɓal marque cakkatoɗe ñaw coronavirus e nder dongre Afrique horejo fedde adunaru halfinande cellal banggue Afrique OMS Afrique docteur Macciɗo Moeti arti o alhaali o waɗi e rango fewde e fedde leyɗele Europe o holli ɓiɓɓe Afrique naɓe no foti hebde e ɗe marque kettoɗen mo e fandu haala Victor Moria firi konguɗi ɗi ko olel tal. Increasingly proof of vaccination. Orngal pesodi ngoni sababu darnugol tongeya ngarta hayso ko aɗum adda kisal ke rini e haddeyaji nde covid nde ina foti wonde potal Afrique naɓe potani haɗede dillugol ko heewi nde wonnoɓe dañani keɓal e marque ɗe ko pesewɗe 4 e nder jeetati ɗe fedde OMS yamiri tan gomu Europe lekkele ngam jokkodiral nder leyɗele Europe amin jogui yakare leyɗele ɗe kala maɗe nden e maɗe ɗofto ɗosɗe ɗe dewnugol sariya cellal aduna o foof pesode ɗe boti ko yo OMS yamir ɗe ndewa laawol ɗe gona ko yimɓe fof mbawata hebde hade ɗe wontude hunde waɗɗine ngam ɗannade before they can become a prerequisite for travel.
to leydi France oɗo ko nunke walla mbiyen neɗɗo bannoɗo golle ɗe kantonirani warnoɓe kay militaire walla mbiyen konu ko goto to carrousel du livre o sokama fodde duuɓi 50 kaso tedduɓe gayniren e haala coftal ɓalli folotiro oro hitande hikka laaɓi andama ha kawte 8e de finale ɗi pays de Galles ɗum fottata koye diɗɗal Danemark leydi Italie e Autriche pays de Bas jaɓɓoto ko république tchèque diɗɗal Belgique jaɓɓoto ko diɗɗal Portugal ngal Cristiano Ronaldo Croatie jaɓɓoto ko diɗɗal Espagne diɗɗal France ngal omo ganduɗa ko kañum woni hono walla mbiyen diɗɗal France jaɓɓoto ko diɗɗal Suisse ɗum noon kawteɗe puɗɗoto ko aset nogas e jeegom e lewru ndu gonɗen yamde 16 yonta kuɓal yamde 17 pawi silmaji 40 to Bankas e to Bandiagara leydi Mali e rogere men dimere nde hande e jantore men mawde radio gollodiɗo men mo jokkodirten ko radio bangin wonɗo Bandiagara leydi Mali ko enen e Oumar Guindo horejo ngo radio wonata ka sutande men hande may nartu mijoji mon ko fati e janggo sukaɓe Côte d'Ivoire e banggue dawro nambiyen politique tedduɓe gaynirten ko e taskaram kiwal tari ndi jareten hen ko Abdoulaye Diallo a salminama Oumar Guindo en garat e jantore men joni radio gollodiɗo men hande ko radio walla mbiyen radio mo jokkodirten ko radio bangin wongo Bandiagara leydi Mali ko enen e Oumar Guindo horejo ngo radio wonata omo jaabo namde Boliba no mbiromini joni en gartat joni e jantore men mawde e radio gollodiɗo men hande ko radio bangin wongo Bandiagara leydi Mali ko enen Oumar Guindo horejo ngo radio wonata omo jaabo namde Boliba a salminama Oumar Guindo mi salminima ande oɗo jellika ko holton radio mon ngo jooɗi radio amen Bandiagara jooɗi région Bandiagara e Mali holno neɗɗo waɗata ha heɗo radio ngo fa keɓa radio a waɗan capté 92.9 mégahertz nden a heɓa radio bagine Bandiagara awa heɗade radio ngo e internet e internet tan fon kay ɗum moyen mum min ngala fa min gatte internet fa mbiya keɓa nga émission amen yoga yiɗi on min gaɗi ouvrir page Facebook miɗen gaɗa émission en direct nden sa naati e page Facebook e radio bagine Bandiagara a heɓamo e hol e nokkuji radio ngo nangete aɗa wawi nangde nokkuji fa heewi faade kilométre temedere ɗo wawi wadde capté radio bagine sa ƴeewi ɗo nokku no wayni nokku yogaɓe dow kaaƴe woni yogaɓe luggere woni ɗum waɗi donc gonɓe luggere ɓe souvent ɓe ɓatti e Bandiagara nga ɓe keɓata radio o yogaɓe ne won an foti fa kilométre temedere ou bien kilométre temedere e caɓante donc ɓe an moƴƴi nga duuɓe goni ɓe keɓa radio o ɗum wano guri holɗen ngendi ko heɓato e radio bagine e ley laamu Bandiagara ɗum won noon aɗa yaha hana commune nogay goho woni le cercle Bandiagara sa ƴeewi commune nogay ɗi fuu ana wawi waɗede capté radio bagine caggal muɗum ndu hono cercle pro en yaade fa e nder cercle nokku yogaji cercle Bankas en yaade fa e nder Sivare en radio ana wawi heɓede holi jewte ɓurɗe wawde heɗede e radio mon ngo voilà minen émission amen faara ko wawi hettinede radio sanni ɗum wonnono hono animation éducation rural hande sa ƴeewi tiiɗalla tiiɗalla won hakkunde yimɓe jeeɗaɓe donc ɗum souvent min gaɗa émission hono interactive min gaɗa min kokka conseil yimɓe min udita téléphone yimɓe nodɗa hokka point de vue mum ndu donc ɗi émission farɗi min gaɗa ana nafa population sanni voilà ana ñifa baasi ɗum sanni donc ɗum min gaɗa tigi hol caɗele kawra toon donc sa ƴeewi tiiɗalla kay golle ka fuu ko wiya fuu tiiɗalla ka won sa ƴeewi e golle radio ɗum tiiɗalla mum ndu yaafa peut être haaleji ko haalta haala ɗo an tiiɗi haala ka haali fuu peut être yogaɓe kettinoma o goto fuu no famato haala ka feere toon o tawi pamoɓe gasa so faami gasi ɗum ɗo gasi ɓewa wontude no famata mo fama en ɓe feeso ɓe noddi e téléphone ɓe landi amen min kollitanɓe ke haala ken kaali ko wona de haala baasi men kaali men ga min jiɗɗo tan min pammina joomu a somadde joomu no fama nga tiiɗalla goɗɗi ko woni ko sa ƴeewi ɗum gila 2012 wara fa hande nokkuji an tiiɗi sanni donc feewi fonctionnement radio ɗi hunde ɗi population an tampi sanni donc minen ɗum ɓe gatton débrouillé noon seeɗa seeɗa e communiqué ngaji tusko e kañ partenaire e wawi so wari donc ɗum ana wawi golle mo walla ɗum wallata men seeɗa seeɗa sona tiiɗalla tusko a wayɗe golle ka hol kabar walla kabaruji ɓurɗi tengtuɗi to Bandiagara hande
bon hande actualité ka ko woni adnaro fu an andi hande tiidalla ko woni am hande sa ƴeewi nokku an tiiɗi sanni rafi kawral hakkunde yimɓe ɗum tiidalla mum woni amen sanni émission amen ɓe ngara yimɓe sensibilisé tinno gor fu muño gor fu tinno no wawiri fu ñifa baasi o men fu men jeyɗaɓe ana foti duuɓi temdere e fa ko fawi ana ɓuuri ɗi fu gor fu jeyɗaɓe ɗo dogono wo pullo wo bambara wo korogoro wo bellajo wo fuu quoi men fuu ɗo men kawruɓe seeɗano tuskil wari naata hakkunde yimɓe holna lanke ɓurɗo andede e nder diwal ngal jimoɓe kay fa heewi won a ƴeewi yimoɓe jimol folklore amen ɓe won ɗon jimoɓe jima haaɓe ko wiyete jimol koroba en ɗi won eɓe keewi sanni voilà mo ɓuri andede sanni o hande sa ƴeewi mo moderne ménagé avec traditionnel Mamadou Guindo Madi Jembe Bayngara ɗo jooɗi kanko woni chef d'orchestre régional mofti Kanaga aussi woto fof ana andimo kanko ɗo omo anda sanni bon won jimoɓe ɗum jimol haaɓe ana wiye koroba ɗum ɗum yimɓe fayi aɗa andi kono Amadou Tablien Hamidou Guiré ɓe fou donc artiste en mawɓe won ɗo tigi a jarama min ɗoftirma gimol Mamadou Guindo tiyaɓo weli kam Dena mangol no beldanamo Dena mangol no beldanamo Dena dengol no beldanamo Dena mangol no beldanamo Dena mangol no beldanamo Dena dengol no beldanamo Dena dengol no beldanamo en jettimo no feewi kanko Oumar Guindo gardiɗo radio Banguine wonɗo to Bandiagara ha leydi Mali ko enen e makko wonno hande alkamisa ka yewtere men on tottama konngol on holluno miijoji mon ko fati e janggo sukaɓe Côte d'Ivoire e banggue dawrugol nabiyen banggue politique kettoɗen jende mon ko umuso hadi ɗo e France ko fati e dawrugol walla mbiyen politique Côte d'Ivoire hiɗen gandi ko mawɓe ɓe tantami on ɗon alhaali sukaɓe ɓe en ganda si tawi ɓe hul walla ni ko ɓe yoɓaɓe ɓe welnaɓe ɓe tulfankon jokkon amen walla tawa ko ɓe heblaka ɓe anda ɓe andana fofi mum ko caɗele si tawi sukaɓe ɓe mbawani immade ɓe tambito tawa si goɗɗo huriri nokkugo walla si yi ko famani walla tan tawa kadi woɓɓe no mari ka ɓe suti ɗo huccete tawa wona hakkude ɓen ɗon mawɓe ɓe anduɗa neɓi juuti fettoya e hakkude maɓɓe sukaɓe ɓe yo Allah hokkuɓe hakkillaji tawa ɓe waway tambitade saabu ko cuusala pellital kadi a andande ɗum ko Saydou Diallo immade leydi Côte d'Ivoire min kam yiyanda mbiɗa soyni génération Côte d'Ivoire nuwo poɗɗo arde ngol lawol tagi mi wiide noon ko kanko laamiɗo joni o so mandat makko timmi o wawata wattude mandat goɗɗo to wawata wattude mandat goɗɗo noon kankone kadi o ɗaccata heddiɓe lamto leydi ndi il faut waɗa loi sa ari hanka haata duuɓi capanɗe joom walla capanɗe jeeɗiɗi o waɗa loi ɓe mbaɗa loi poɗɗo wadde ɓe foti wadde loi arti won duuɓi hankadi a wawata lamade leydi ndi mbiɗa ɗamini kamɓe tata kam hankadi kamɓe tata ɓe ɗamini kamɓe mandam ɓe gasi kam ɓe sikki mbiɗa ɗamini hooram Massibil Zikka eyi min kam yandam yo sukaɓe Côte d'Ivoire naɓe yoɓe jogo cuusal e pellital ha tiiɗa yoɓe calo kadi wonde rewoɓe tan e ɓe walla ɗoweteɓe yoɓe ƴettu responsabilité mabɓe ha timma yoɓe kaɓano fodde mabɓe e nder landaji politique ɗi ɓe jogo hen konnguɗi ɓe namdo kadi potal kadi e yallitade taw goto foof ene jogui hen konngol ngam ko kamɓe sukaɓe goni a wonir janggo leydi mabɓe saabu ɗiɗo noroji nayeji joɗiɗi duuɓi enen gardi dawrugol Côte d'Ivoire haydara mbaylani e gonka mabɓe Mamadou Hadi Mambiya ba Guinée Conakry min miɗo wi sukaɓe ɓen si ɓe hawjali ɓe heɓay darde haray noon ɓe handi e eltede on andi sukaɓe joni ɓen hawju pandi ɓe haɓɓitoto ɓe heɓay darde nde ɓe howtanali nde ɓe janganali haray ber tawete ɓen hino darani darde gandal muɗum hiɓe wawi heɓande ɓay so daari hay o premier ministre maɓɓe feƴƴinɗo ɗo e ko neɓali on ɗon ko suka noon kono ko marnoɗo darde e nder Côte d'Ivoire sukaɓe maɓɓe bus hino mari darde e nder Côte d'Ivoire fewdo ɗo ni ɓe gollude kono koye gandal ngal wonata e eltede nden haray gouvernement Côte d'Ivoire on koyeɓe momi nder sukaɓe ɓe eltaɓe haray ko ɗum ɗo wawata hokkude ɓe janggo moƴƴo e nder Côte d'Ivoire. Laawol gandal e needi ummuba heɗiyankoɓe laawol gandal e needi kayre fi fulfulde on jarama heɗon weltana
e oɗo taskara men ñande 25 lewru jeega ɓuru hitande 2021 e yewtay fi angal cuuɗi hoɗirɗi cangoɓe e nder duɗe mawɗe afrique ɗum ko e juma yamde 8 fawɗum silmaji 50 on fof on salminama. tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde ko ɓuuri tentude e kabaruji ɗi to Éthiopie talata jawtuɗo o laaɗe diwoje mbaɗi fiyande fewde e wuuro Togoga e nder laamu Tigre fodde yimɓe 64 woni ko maayi barmuɓeɓe no tolno e 160. laamu Mauritanie eɓɓi e ɓoore sariya ko fati e webnande ɓiɗɗo leydi faggade nationalité goɗɗo ko wona tawta mo Mauritanie o nde e ɓoore ko goƴa 600 ujunere Mauritanie najo wurɓe caggal leydi en kettima jiyande mabɓe horejo fedde adunaru halfinande cellal banggue Afrique OMS docteur Macido Moeti arti e haala keɓal marqué dongre Afrique o waɗi erango fade e fedde leyɗele Europe tedduɓe gayniren e taskaram kiwal tari ndi jariten hen ko Abdoulaye Diallo no wowirini e kala tedduɓe to karalagal to ko Job Maymuna yesso haalirde nde ko guiɗo moon sehil moon on jarama.